imam goto gandu no feewi pamda deftere Allah no wanon to Afrique bangi sahil ngam julnoydi goto e jamaji gonɗi toon. Allah waɗi ndew arnde toon yimɓeɓe belti no feewi goni e fooɗidirdi e makka ha tengti e lewru korko yimɓeɓe en bismutonombo to galleji mumen yo ara o taƴa toon. Allah waɗi gorko goto invitimbo yo ara o taƴi galle mum. Imamu ari tajji galle he, imam taƴi ha haari o rutti ombo hoto ombo duuno ɓen noon yo Allah yoɓɗumen yo Allah uddit. nde imam yaltinde gallo tan debbo o ene rendin bagage o tan siftori en fawno kalis e dow tabangal o tawtani ɗon. debbo o yiili ha tampi yiyani o fadi ha joom galle makka arti juuloyde tarawih o namdi joom galle makka bel a ƴettani kalis mbo pawnoma o dow tabangal. joom galle o wi ala mi ƴettani kalis o. kono noon ɓe teski hande kam ala foof garɗe galle meɗen so wona imam. nden noon ko imam tan fotata ƴettude kalis o. gorko o woni e wiide holno imam no ƴettata kalis pawade e dow tabal te en woni imam. yimɓe en kormi ɗum en dokki ɗum respect te yimɓe foof ki mum toguni. gorko o laawi hen noon kanko foof e lawade on herse huccirde imam o haalde mum kaaro haal. Allah waɗi gorko o usti e imam o natti salminirde imam no o salminiranno ɗum ni. yi ha korko goɗɗo arti e touru makko omo foti invite imam o haalde e joom suudu makko o wi rawande ene invitine imam kono noon wonko kattiɗen. joom suudu makko woni e susnudom wi ala ɗum wona haydara imam kay so ƴetti kalis tan tawat ko haaju tiɗɗo jogui. nden noon jaafoɗen ba tan sen jaafimomo yama enen nema Allah yaaf meɗen. Allah waɗi gorko o invite imam ɗo invite ne imam taƴi haw pari o namdi imam o imam an kam mbeɗa teskaki no mbanon ni e ma mbeɗa usti. imam wi aha kay mboɗo teski ɗum aɗa usti e yam kono noon mi ɓurani wattude hen hakkillam sababu ne hewde sokloji am. gorko o wi imam mboɗo namdirema saabi Allah rawani min pawin ɗo kalis ni jaltuɗa nde tan min jiyan ɗum ka an ƴetti kalis o. imam wi aha kay ko min ƴetti kalis o. Allah waɗi gorko o naji o haawa. imam o continue haalde wi aha kay ko min ƴettuno kalis o nde jaltunɗon nde hawri e falantere suudu moɗon gandanɗa homan uddirino hendu hewdu naati kalis o sari e suudu ndu foof ƴettin kalis o ndendinim nannim e nder deftere. imam o hiwti woni e woyde. imam o wi mi woyani sababun ko tumɗon mi ko goyatmi holno no joɗɗirtoɗon kene fonno hitade timmude hay gotel mon uddirani deftere qur'ana ene jangga min ko ɗum ɗo won ko goyatmi ko. te min ni jamme ñalawma mbeɗa waajowo moɗon mbeɗan haalan mon qur'ana mbeɗan haalan mon hadisaji annabi sallllahu alayhi wa sallam mbeɗa heewi haalande moɗon oɗo hadis mbeɗa yumon jangge qur'ana kañum gandanɗa horma en ara yowmal qiyama tefnade yimɓe muɗum. gorko o yehi uddir kamil o tan o tawi toon kalis o foof ha timmi o hiwti o woni e woyde o nimsi o ari imam o yafni ɗum o caggal hande mamin jangu qur'ana jamma e ñalawma. nden noon Allah tabaraka wa ta'ala gonɗi e haala muɗum. Allah tabaraka wa ta'ala to wiyanno ɗum e hemon onon yimɓe ndente ɗe gandanɗa hoore ma ko heewi e sikki ala ka addata so wona gandanɗa hoore ma bakata e sikkeji kewɗi addata tan ko bakata. sahaji an neɗɗo o wonno mijirtoɗa taw no mijiriɗa ni worani noon jagga ɗum e ɓerde ma wona ƴewirde ɗum neɗɗo taw ko bakar tan ɗum addanata ma. wadde oɗo vidéo en jangguin men gueɗe ɗiɗi. en gueɗel gotel en jangguin men enen yimɓe wona kalko gandanɗa hoore ma ko cikiɗen tan ciken ko noon woori ala. kadi en jangguin men kadi qur'anul karim yo heew koɗen janggo ɗum e ko ɗum hunde mawde ko ɗum hunde nde gandanɗa. musidɗo aɗa ñaaga nde mbasta yejjirde wadde abonné e chaîne amen YouTube bel so vidéo ji amen goɗɗi kesi ngari mbawa yettadom.